Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗum ko dokkal. Ko laawol ɓe jokki, kala jokkuɗo ngol laawol o hewtay ka ɓe hewti ɗon. Ɓe wallin puyndan to. Wota en tewto ko ɓe hollata en ka filmuji ko. Ko haykaaɓe maɓɓe ɓen, ɗulle ko seeɗaaɓe, ko ɓen jokki ɗum. Ɓen kadi ɗum ɗon ko golle maɓɓe. Hiɓe heɓude millionji, millionji e muɗum. Ka ballon, ka attugol ka filmuji, ka yimugol ama. Ɗum kamɓe ɓen ɗon kadi ko golle ɓe jokki, kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe woni e servude nation o, ɓe serva hoore maɓɓe. Wonaa ɓe fof wayi non, bal ko seeɗaaɓe wayi non. On taway fayɓe maɓɓe, si ka janngugol ɓe wakkili janngol leere 16, 18, haray ɓe janngude. Gollooɓe maɓɓe kadi wano non. Allah ko raayiije wallini ka hoore leydi ɗo, so a jokki raayiije ɗen a hewtoyay ka yaataa to. So a seli, a yaataa. Kala wakkiliiɗo e huunde, tami e mayre, ŋati e mayre, inni huunde kaari ula moor, o heɓay. Si tawi a wii faamugol diina kan ula moor, wano wiyete ɓeyna jooni Europe ula moor, wallahi wooday ko annduɗaa. Idan sukaaɓe ɓen ko honɗum ɓe haani waɗde fii yo ɓe joue rôle kelɗuɗo e lislaamu on? Ko yo ɓe janngu taw lislaamu on. Kala ko a janngaali, annduɗaa, waawuɗaa, wonɗaa technicien jo muɗum, a waawataa huuwude ɗum no haaniri non. No sukaaɓe yo ɓe ɓatto, ɓe jannga. Ɓe janngu diina kan, ɓe hunjo Alqur'aanaare nden tawo. Ɗarme sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Iqra'u Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Jannge Alqur'aana on, Alqur'aana aray tefana wondunooɓe e muɗum ka janngugol, e ka waajagol, e ka gollitirgol, e ka noddugol yimɓe ɓen e muɗum, e ka muññagol tampereeji ko woni e mum ko. Jannge Alqur'aan. Yo ɓe fuɗɗo janngol Alqur'aana, ɓe hunjo Alqur'aana on. Hannde Allah moƴƴike e meɗen, karamokooɓe hunjiiɓe Alqur'aan no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Tawa jannde maɓɓe nden no selli, kala ka ɓe janngi e aduna o wiyete, "Hii, ɗum ɗo ko nii tigi janngirtee." Ɓe wakkilo ɓe jannga, ɓe terto puyndan e sama kala. Ɓe jannga sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hadiisaaji Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe jannga diina kan, ɓe jannga fiqhu on. Ɓe wona faamuɓe ka diina, ɓe wona annduɓe technicien ɓe diina kan. Ɗum ɗo, si ɓe waɗii ɗum ɗo, si ɓe waɗii ɗum ɗo, haray ɓe fokkitii fii gollangol diina kan. Taway si ɓe rewoyi Allah, kono ɗaɓɓiraa non tigi tigi ɓe rewirta, wonaa hottagol. Ɓay si a waɗde huunde nde a anndaa, ko ya hotto. Hottagol ngol wonde no hawra, wonde no ronka hawrude few. Wurin ka diina hottagol ngol, wano Imam Malik kanko mo inni hottagol ngol, sa hotti ka diina, hay sa hawrondiri kontataake. Imam Malik o wii, si a ndaari tun jooni goɗɗo no juula, a anndaa si julde bonii ko honno moƴƴinirtee, a anndaa farilla, a anndaa sunna, a anndaa fus. Kono a yii tun goɗɗo no juula, ngaɗa ñentini, a juuliri non. O wii hay si hawrondiri, o wii ko fus. Saban ɗon, karamokooɓe luttuɓe ɓe tawtaama e muɗum. Kono no hulɓini ɓay, no gasa ñande goo a heɓataa mo juula ɓaawo ma. Tawa ko ɓe, ko an wonta, imma wona almaami ma juulana hoore ma. Si a hoyino jooni ɗum, e boniroyii ma. Tawi a anndaa no wattirte. Ko sifa mawɓe goo, ɓe feƴƴina, tawi ɓe mutaaki e ganndal. Ɓe juuli ka jooɗtenoo ɗo, ka ɗimmere ɓe immi. Yimɓe wi, "Subhanallah." Ɓe dari, ɓe dari, yimɓe sigi jooni ɓe cippata, ɓe artata. Yimɓe immi tun, kamɓe kadi ɓe jooɗi. Ɓe jooɗi, yimɓe wi, "Subhanallah." Mi daro, subhanallah, mi jooɗo, subhanallah. Ɓe yilti, ɓe feƴƴi, ɓe ɓeydi, mi waɗano honno? Mi waɗano honno? Tawi na fi juulu wonande kadi. Ɓay kono ɗon ko ɓe sabotuno. Tawi kun no on suka no julni, no waɗi pantalon. Tawi ɓe embalde ɗon, tawi ɓe metti ɗum, ɓe inni, "Honno feƴƴinanton yimɓe wonɓe wowɓe? Ndaare pay koy, hay watti koye pantali no julna en ɗo, ɓe keppiɗi." Ko pay ko no hunji Qur'aana, hunji riwaayaji ɗi fof. Ko pay ko inni, he, pay ɓe inni, "Mi waɗa no honno?" Pay ko no mbawto ko inni, "Janngo si fuɗɗo ɗo julnude. Janngo haawa on si fuɗɗo ɗo julnude." Mana sukaaɓe jannge. Wono feewɓe. E, so a yii mawɓe meɗen law, Allah hiwiiɓe, ɓe yaha haa ɓe heɓa duuɓi wano 80, 90, tawa ɓe dirayaani, na haqqille boni, wona ɓanndu ronkiti haa feƴƴiti. Hafidu llaha fi shababihim, fa hafidahum llahu fi kibarihim. Ɓe reenu Allah, ka ɓe woni suka, ɓe reenugol Allah, tawi ɓe yahata, ɓe watta ko boni. Ɓe yarata beere, ɓe watta zina, ɓe jokka puynda, ɓe yettata Allah. Ka ɓe woni sukaaɓe ɗon, Allah kadi hiwanoyi ɓe haqqille maɓɓe ɗen e cellal maɓɓe ngal e ɓanndu maɓɓe ɗum, ɓaawo ɓe nawi. Nda o suka ɗo, o foti e anndude tigi tigi Lislaam o ko kanko fewti. Ɓayri nan Lislaam ko golle. Golle ko gaynoowo o jonnete. Hannde so a noddi jooni kile ngesa, faala remooɓe. Minen ɓay ko min remooɓe, min misede min naɓiray ka, ko min yimɓe fulawa, min naɓiray toon. So a noddi kile, mawɓe tun goɗɗi tun ari. Mo ɓe no harto kukkira ɗa, ɓe no ñoƴƴi boɗɗi. Mawɓe tun, ɓe duuɓi 70, 80 ari, nootike kile ma o. Pellet nde ñande a heɓi ko fillano ma piiji kiɗɗi, a heɓay nde ñande anndugol piiji feƴƴunooɗi, kono golle yaata. A weltataako. Amma si tawi ko sukaaɓe tun ɓe duuɓi 15, 20, 25, 30, no filta jippo, no raɗondira, no diwa, no diwto, a anndi nde ñande golle ɗen sottay. Ndaare tun, laamu ngun ba, société ji ɗin ba, kala mo heɓi duuɓi 60 ara ɓe inni oɗo o gaaraama, tigi on aduna o waylike mo. Ɓe alaa haaju e makko. A yata ka fonction publique. Ma e société no udditi, mo a duuɓi 65, yaha to winna mi ga lan faala windaade ɗo, lan faala gollude ka fonction publique. Ɓe ƴette, ɓe ƴettataama, ɓe inna noon no an aduna gaarino. Idan sukaaɓe ɓen ko ɓee ɗoo fow sutii, ko ɓee fow fokkitani. Si ko jiwɓe ɓen, ko on tigi kaani o fewndo ka o curbi ɗon, fewndo ɗon haray fow no faalaama. So reenaaki ko ɗon o bonnata avenir makko on fow. Si ko suka gorko fewndo ɗon, joueɓe ballon ɓen ko ɗon kanko ɓe faala, ko faalaama soferjo ko kanko faala, société ji ɗin ko kanko faala, gouvernement ko kanko faala, puyndanji ɗin fof no weeɓitanii mo. Ko ɗum waɗi si o tertike ɗum ɗum fof, o ƴetti ko Allah ko, Allah yejjitantaa mo ɗum. Ko ɗum waɗi si Allah ɗuwoyay mo e ɗi ɗowdi arche makko ka VIP ñande darngal. Dan sukaaɓe ɓen yo ɓe wakkilo, ɓe acca puyndan. Ɓe jogi sukaaɓe, ko ɓe jogi sukaaɓe wakkiliiɓe few. Ɓe jogi sukaaɓe fewndo ɗo, ɓe tawata ɓe alaa haaju e kala ko wiyetee no harmi ko few, ɓe jokka few. Ɓe dorogataako, ɓe fiimata, ɓe yarata, ɓe njaatataako, ɓe yahata e club ji, ɓe dampata, ɓe latta ballon. Ɓe ɗum ɗum fof ɓe jokka. Haaju maɓɓe on ko hujjagol Alqur'aan e janngol hadiisaaji e waajagol e juulugol e waɗugol golleeji nafayɗi. Ɓen no woodi, kono la plupart on, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, sukaaɓe men ɓen hannde, ɓe lannii yaltude e juuɗe. Ɓe selii laawol ngol few. Ko imma wonɓe e dogegol ɗo yaa ɓuttoyo ɗo e batonje yoolo, maa yaa lutta e désert ji, maayoya toon. Mo haɓɓitii heɓay, hara yanngaaki. Sikka si hewti Europe, haray naati aljanna. Ko sattunoo kon fof hoyi, ko alaano kon fof heɓike. Annda, Europe ɗo ka, ka hoccitee. Na on ndema, so a hewtii toon, haray ko yaa mooɓu tun euro haa ka ɓernde ma ɓutti. Acca mawɓe muuɗum no tampi, no tilfi, no hatonjini e muuɗum, accita ɗum doga. Woɓɓe goo no jokki gero drogue tun, ɗum woni haaju muɗum, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalawma. Ñaamino drogue haa gite muɗum wonjiri wa feu rouge oto. Faamondirtaake few. Woɓɓe goo ko beere nden ko ɗum woni haaju mum. Woɓɓe ko yima ama ka kulobuji tun ko ɗum jokki. Jiwɓe puyɗuɓe acciti kala ko tawata nafay janngugol métier couture maa goɗɗum ngol, no jokki ɓornagol yaha weeɓitoo, weeɓitano worɓe jananɓe. Henndiiɗo o ko kañum jeyi. Nafataa. Ɗum ɗoo ko haybugol teddungal, haybugol naamuuji moƴƴi, bonnugol awdi, bonnugol avenir muɗum. Ɓay ko goɗɗo jokkata puyndan sama kala, ko haa ko duuɓi 60. Si ko neɗɗo gorko, so heɓi duuɓi 60, haray hannde kadi hay mo boni taw heɓataa. Ina ara ko yummira o e bon koy koy. Si jiwo kadi waɗi sama kala haa waɗi duuɓi 45, ko produit ɗuuɗi ko fow, ko nebbe ɗuuɗi ko fow, ko maquillage e kare ɗuuɗi ko, haa fayda e gooto faalaaka. Wonaa jalanɓe on tigi ɓen fof woni giɗo on tigi. Ko woni gañiiɗo o, ko feewuɗo, moƴƴuɗo fewndo ka woni suka ɗo. Miɗo jannga e histoire Abdou Diouf, président Sénégal feƴƴunooɗo. Ɓe woni ɗon fii no o janngiri lekkol non. Ɓe inni fewndo ko woni ka janngude ka école, o alaano groupe few. Ɓe inna mo ko njofoojo. Ani ko njofoojo, yiyaade ano jooɗi kañum tun feere. Wiya ko komoojo, ko njofoojo. Ɓe sappo e awmo mo, ɓe fof ɓe sappodira, e ngel jooɗii to. Ɓayda tawi kanko ko haaju makko jannde nden. O yaata ka amete, o yaala e puyndan, bokki ni. Kono natiija on, résultat on, ko on no wayi. O laami leydi ndi fof. Dan sa faala waɗde ko kelɗi, ko bee visana goɗɗum, taw suka. Woni ko jiwo wonɗa, woni ko a gorko. E no woni ko huulanɗa, min na mi wonoyay huunde kaari. O Abdullah ibn Awad Juhani, gooto e almaami ɓe haram Makka fewndo ɗo. Enen ko menen janngiri mo ɓaawo an, ko miɗo feƴƴitiri mo duuɓi 3. Ɗo yeeso makko duuɓi 3. Kanko e geɗal karamoko an Sénégal, no wiyee Mahmoudou Sow, geɗal Oustaz Ahmad Sow, ɓen ɗon jeya e jannginɓe lan Sénégal. Geɗal maɓɓe Mahmoudou Sow, kanko e Abdullah ibn Awad Juhani ko julle ni, ko ɓiɓɓe jooɗono julle goote, julle hikkonirɗe. Haa ko nometee hari o noddani mo Sénégal ɓe yewta. On Abdullah ibn Awad Juhani, fewndo ko janngata ka lycée, tawi ka yiɗa mo, mo jogii Alqur'aana, mo jannga, mo jannga, mo jannga, o yaha karamokooɓe ndartina mo ko. Ɓe wi ko honno wonɗa e kada ka tannaade? O inni si mi maayaali, mi wonay almaami gooto e ɗee juulirɗe ɗoo ɗiɗi, imma Makka maa Madiina. A yii vision o? Suka ko nii foti e waɗde. O inni mi wonay almaamiijo ka juulirde Nelaaɗo ɗoo, maa ka juulirde Kaaba, Makka. Tawa ɗum wonata nii tun. Ko ɓe preparoɗaa. Ko ɓe yaha haa tawa hiɗa foddi. Tawa hiɗa hanndi. A hewtii niveau muɗum. Sa wi jooni hannde min, mi wonay ndi leydi ɗoo. Mi laamoto ndi leydi ɗoo. Ah, ko gila jooni heɓɓanta. Ka wonɗaa paykun ɗon. O janngi, o hunji, o ndarti, o ndarti, o eti, o eti, tawi fade jemma ñalawma o ɗaantaako. Tawi mo weli daande, imo ɓoorini Alqur'aana on. Ɓe nomoy mo ɗon almaami e juulirde nden Quba, Masjidi Quba. Nden anndi ko nden arta darnde ka Lislaam. Ɓaawo yimɓe nani himo jannga. Tawi si woni naafugol ka suumay, tawi ko naafugol tun, naa juulugol waktuuji farilla ɗin. Tawi laabi ɗin ɗon fof ɗi bloqué. Otooje daroto tawa laawol alaa few. Ɓe tawi o heƴataa ɗon. Ɓe addi mo ka juulirde Madiina. Ɓe inni kono ko naafugol ngol tun. Tawi ñande o naafata kanko, kanko e Saral Budeyr, kamɓe lontondirde. Ñande o naafata, machallah, nden ñande tawa haramu no heewi tew. E haa ɓe ƴetti mo ɗon, ɓe naɓi mo Makka. Jooni o julna e waktuuji ɗin, ko almaami officiel, bi marsum malaki. O hewti ga, o hewtaali. o hewti. Idan, sa eɓɓe inna min kadi, min kadi ñande goo. Ñande goo taway fii diina si lanndete Lagine ɗoo, mi tawete lanndeteeɓe. Ɗum na laakara ittoyte. Wakkiloɗaa fewndo ɗoo. Jannga. Naam. Eɓɓana jokka laawi ɗin. En anndi jooni mo faalaama ɗoo, so tawii ko jiwo on tigi faalaa jombude, o rewa e laawi ka jombo jiwo rewata ton. O préparoto. O yaha o yiida e mawɓe ɓen. O yetto mawɓe makko ɓen. Ɓe immina délégation ji. Ɓe yahay, ɓe toro, ɓe naɓay, ɓe waɗay, ɓe waɗani, ɓe waɗani. Kala ko faalaɗaa, tarjun najata wa anta masalikaha. Inna safinata la tajri ala yabasi. Si a faalaama huunde, a ƴettaali sabuuji ko watta haa nden huunde heɓoo ko, a ɗaynay hoore maa waɗi. Si a faalaa daɗugol, a ɗaɓɓa, a rewaali laawol ka daɗetee ɗon, a daɗataa. A faalaama heɓugol, a rewaali laawol ka ɗum heɓorta ɗon, a heɓataa. Ganndal ngal ko ka keccu, ko ɗon woni setto maggal on. Ɗo sa wakkilike, ɗo softay heña. A janngay seeɗa, faamaa buy. Sa acci haa a nawyi, haqqille metti, miijooji ɗin ɗuuɗi, faaleeji ɗin ɗuuɗi, a janngay haa kono ko heɓataa kon ko seeɗa. Donc, haray onon sukaaɓe, tertee ko wiyetee puyndan kon fii. Puyndan addataa sinaa niise. Puyndan, puyɗuɗo ka woni suka ɗon, daroytaake ñande goo inne hannde ko kaari men hatonjini e muuɗum. En anndi ɗo 2006, 2007, ko grève ji ɗin waɗi ɗo, inna awa ko bee premier ministre heɓo chef de gouvernement. Ɓe wi'no ndaaren si en heɓay puyɗo wawɗo amude moƴƴi, maa wawɗo yarde, maa dorogotooɗo moƴƴi, wawɗo haylude koyngal, wawɗo amude hucca fewta. Ko ɗum ɗaɓɓanoo. Wonaa wawɗo kadi latugol baloore nden dey, maa juugol dame on dey, maa yargol ataaya on dey. Ko wi'anoo yo taw hara ko ganndo, feewuɗo, hoolaaɗo, mo yimɓe ɓen yiɗi fotti e hoore muuɗum. Ka woni critère ji ko ɗum walliranoo. Jooni non, si a faalaa kelɗude, ko bee jokkaa ko kelɗi kon. Ko kelɗi kon, ko bee préparane law. Sonnaajo faalaaɗo jiidoyaade ɓiɓɓe wonayɓe ministre ɓe, wonayɓe karamokooɓe, wonayɓe waliyaaɓe Alla, o hiway hoore makko law. O wonay moƴƴo, sabuna karahan ko moƴƴi yaltirta e nder ko boni. Karahan. Piiji ɗin ko rondiray ɗum. Idan haray ka raɓɓiɗi ɗon, sukaaɓe ɓen yo wakkilo jokka ko feewi. Jannga diina kan, janngora gannde aduna ɗen, janngora métierji ɗin. Wota suka wonu kanko ko woni woo, ko woni ko mawɓe makko ɓen. Ko woni woo, ko woni, o aduna ɗo no vraiment, le pays là, le pays là, ɓay a yula, a udda, a gollata hay fus. Ɗa yowi tun e hoore yimɓe. Ko honno le pays là, si tawi ko sifa ɗum ɗo, le pays là, ko ɗum, ko non wa'ata. Ko yimɓe ɓen fof wakkilotoo. Anndu an a wakkilana haa heɓu wonɗaa suka. Ɗen anndi période ji ɗin ko ɗi tati. Ko fewndo ka on tigi woni boobo ɗon, paykun, e ka woni suka ɗon, e ka woni nayeejo ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala o sifanike en ɗum ɗo. Ka on tigi woni paykun ɗon, ko o lo'uɗo. Ko yo danke, ko yo ñammine, ko yo holtine, ko yo walle, piiji ɗin fof. Ɗo on tigi heɓoto duuɓi 14, 15, ko wona ɗo, ko dongal yimɓe. Woni mo e wallita. Lekkol ka o janngata ɗon ko woɓɓe darni ɗum. E kayeeji ko o janngirta e livre ji, ko woɓɓe winndi livre ji ɗin, ko woɓɓe moƴƴini kayeeji ɗin. Piiji fof ko ko yimɓe gollitorde. Kanko noon so fewndike, kanko kadi ɗo yo prépare ɗo noon. O prépare ɗo kan kadi honɗum yoɓugol ñamaande ko ñawni ko e ñawningol kadi ɓay himo anndi o artoya kadi e martatu da'af. O artoya taa kadi ko lo'uɗo. So o heɓoyi duuɓi 70, on ɗon heɓi yeeso ton kadi fayda e huunde ko gaynata alaa. O woni mettuɗo fii ko ɓannaa wonaa ɗum. Hunduko ko wela ka ñaamugol, ko wela hay ka wowlugol. Kala kono, baaba, taw tewɗo ɓeeɗo ñaaɗi, jooni anndi ɓe faamataa jooni piiji ɗi. Hein? Ko mettere fii, e tawa kala ko on tigi wawno hannde kadi o waawataa. Idan yo on tigi ka woni suka ɗo, yo on tigi ñawlu. O yoɓa ñamaande, o ñawla. Wakkilo. Ɗum haray so on tigi wayini, o nafay hoore makko, o nafay leydi makko ndin. Mo bee yo eto, tawa an kadi wooday ko nafuɗaa yimɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko nafuɗo yimɓe ɓen wo. Ko ɓurɗo nafude yimɓe ɓen, on ɓuri moƴƴude. Si tawi hay a waawataa nafude hay hoore maa, on nafirta goɗɗo ɗum. An ko albarka wuuruɗaa. An otowal paanataa ɗo, inne awa yahande kaari o depaanay. Courant bonataa ɗo, an noddeɗaa. E financement mankataa ɗo, yahaneɗaa. Mahugol suudu hatonjintaa ɗo jooni, an ko a maçonjo qualifié, ar wallitoɗaa. Hay huunde an a nafaa hay huunde. A yulaa, a uddaa, a ɓokkaa, a waɗaa hay huunde. An a woni dongal tun communauté o. Si tawii mo bee no woodi ko waawi, a merti senngo goo. A waawataa waɗde piiji ɗin fow. Kono telen ka waawɗaa ɗon, ɗon haray ɗa waawi ɗon fes inna o. Nde huunde ɗo, si Allah jaɓi, min kadi nde ɗo huunde. Taway kala hatonjinɗo e ɗum ɗo. Ɓe ɓen, fewndo ko ɓe sonja Europe ɗo. Wandi ɓe tampina no moƴƴi non. Ɓe warano haa fayda ɓe mbayi ɓe. Ɓay ɓe tumbondiroyi, ɓe inni e tumbondiral gundowal maɓɓe, ɓe inni, "Hee, anndi ko watte? Ɗo ko bee suuɗisoɗen seeɗa. Saakitoɗen kadi. Kono mo bee ka yahi, ko o jokkoyi kon, yo taw aduna Allah o si hatonjini e ɗum ɗon, taway ko kanko e wonata premier. Si ka médecine yaruɗaa, yo taw hara hooreeɓe ɓen e médecine on aduna on, hara ko e ɓen tawaɗaa. Si ka ingénierie, si ko ka remugol, si ko ka yimugol, si ko ka économie, kala mo bee ka jokkiroy ɗon, yo taw hara ɗon on ko ka tête o wonoy." Hannde ko hombo woni e yiltindirde aduna on? Ko Allah tagi aduna on, kono ko juuɗe Alyahuudu ɓen, ko ɗon o, ko kamɓe o halfini. Ka économie, si ɓe towni, towi, si ɓe jolni, joli. Ɗi bursaaji fof hayda kamɓe jogi. Banqueji international ɓurɗi ko kamɓe jogi. Fii ka remuru, ko ɓe premier e aduna on fewndo anndugol ko honno remirtee, ko honno, yani ko yalta ka leydi kon, ko honno yaltirta. E technologie on, iɓe jeyaa e hoore. Ngam ɗum ɗo wonaa koyɗol tun, wonaa wi'ugol a ko ɓe, kamɓe ɗum ko ka ƴiiƴam maɓɓe woni. Ko lasilankaagal maa ko ɗum ɗo ko dokkal ko kamɓe. Ko wakkilaare nden. Si en wakkilike jooni nden kadi en heɓay ko ɓe heɓi kon. Ngam hara yo suka on yo jogu vision, yo jogu hadaf, yo jogu, yani ko wiyetee kon, honno wiyetee? Al hadaf, vision e but mo wuunani, o inna min kadi ko ɓe mi wona ɗum ɗo, min kadi mi waɗay ɗum ɗo. Si en waɗii ɗum, inchallah, en wonay moƴƴuɓe, kurkantooɓe ka diina, diina kan ka heɓa doole fewndo meɗen ɗo. Ɓay mo bee ko fewndo muɗum, ko ɗum ɗon woni ko lannditottee kon. Haray ko ɗo mi woni daraade, miɗo arde e karamokooɓe men ɗo, no e Oustaz Mahfouz Ba, ɓee ɗo ko ɓe almaami ɓe national, ko ɓen fof e juulirde wootere, ko ɓen fof e almaami ɓe ɗon. Hiɓe anndaa ka kasettiiji moƴƴi non. Ka yi'ugol woɓɓe goo anndaa ɓe, woɓɓe goo kadi no anndi ɓe. Haray jonne ɓe ɗo, on ɓe waɗanay ɗo konnguɗi seeɗa. Inchallah, en tori Allah yo Allah on en ko wona e yewteede kon, yo Allah nafir yewtuɓe ɓen e yewtaaɓe ɓen fof. En torike Allah en fof, yo Allah hawtu en, o yarɗo en, o yaafo en. O moƴƴo en, mawɓe meɗen feƴƴinooɓe ɓen, yo Allah yaafano ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin, o mawna baraaji maɓɓe ɗin. Gelaaɓe men ɓen, yo Allah fewnu ɓe, o moƴƴina alhaaliiji men ɗin fof, sattereeji ɗin fof, en torike Allah yo Allah ittan en ɗi. Faaleeji men dagiiɗi ɗin, yo Allah huntan en ɗi. Torike Allah yo Allah moƴƴo e meɗen, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe moƴƴinooɓe. Allah waɗu en sabu ɓe moƴƴaali ɓe moƴƴa kadi, ɓe feewaali ɓen feewa. Allah dandu en gere ka leydi meɗen, yo Allah fotten en e hoore. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبي الأمين، فليتفضل مشكورا مأجورا. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بالمعروف معروفا، وبالكرم والإحسان موصوفا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray ɗo ni karamokooɓe meɗen ɓen e maakuuji ɗi ɓe maakani en ɗo ɗin. Min mi waawataa wattude goɗɗum goo hoore ɗo. Ɓay haray naa yo mi yejjintin jamaa on ko yewtaa kon. Ko mi anndintinta en ngal tummbondiral ngal tummbondirɗen ɗo, no woodi ɓaŋiiɓe ka woɗɗi seeni. Wonɓe nder gaa ɓen jinndii wakkilike fota. En tini hay mawɓe gori ɗin no toolii ɗo. Yeeso ɓen ka diina no toolii ɗo. Haray nafa ko seeniɗen ɗo kon enen ɗo fow, ko honɗum? Teddingol ɓee ɗoo karamokooɓe e ko ɓe maaki kon ko honɗum? Ko ɓe wi'i en yo en waɗu ɗo, yo en jaɓu e ko ɓe waɗi. Ko ko ɓe rentini en e muuɗum ɗo, ngaameelo e puyndan e la'iifuyaagal e anngal wongol ko faalaaɗo ko kelɗi, ko yo en eto itten ɗum e ɓerɗe meɗen ɗen. Si en waɗii ko wi'aɗen ɗo yo en waɗu kon, en accii ko haɗaɗen kon, haray en teddinii ɓe, sabu ɓe no ɓaŋi ka woɗɗi seeni haa ga. Haray en teddinii kadi musiɓɓe meɗen wonɓe ga, dariiɓe wakkilii haa fii yo ɗum ɗon tummbondire. Kono non, si tawii en jentike ko maakaa ɗoo kon, janngo en yalti, an suka tawnooɗo ko puyndan jokkuɗaa, a sansaali jikku maaɗa on. Hiɗa jeyaa e sabotuɓe ndee ɗoo jonnde. An sonnaajo tawɗo programme maa on janngo bimbi, haray hiɗa jeyaa e sabotuɓe ndee ɗoo jonnde. Si oo jamaa ɗoo fow yannganike huunde, a ittii bote e mayre, ɗum ɗon kadi ko bakkaatu goɗɗo goo. Mi waɗanay qissa gootun. Ñande goo mawɓe no toolii, no janna Sahihul Bukhari. Gooto e sukaaɓe sabotooɓe diina ari. Mawɓe, onon hiɗon toolii ɗoo, hiɗon sarhana yimɓe Sahihul Bukhari. Occident hewtoyiino ka lewru. Onon hiɗon jooɗii ɗoo, no sarha Sahihul Bukhari. Mawɓe maaki, hii, wonaali kaawe nde tagaaɗo yahata ka tagaaɗo. Menen kadi meɗen etaade yahugol ka taguɗo on. Kaawe on hakkunde amen ɗoo, ko an woni bulaw on. Ko waɗi an a yahaali ka lewru, a janngaali Sahihul Bukhari? O wi'i, ko honɗum ɗuuɗi siga ɓe yimɓe hannde? A wondaa e janngooɓe deftere e sunna, a wondaa e ɓee to. Ɓee ɗoo portooɓe ɓe wonɗen e ñemmbude ka ɓornateeri, ñemmben ɓe ka jikkuuji bonɗi, ñemmben ɓe ka huuwondire bonɗe, ko ɓe woni e waɗde kon e moƴƴere, gila kunku wonɗen e yewtude ɗoo fii yo nano. Na ene moƴƴini kun kan. En ñemmbaali ɓe huunde ko ɓe jokki kon ko kelɗi, ko wonɗen ɓe ñemmbude ko e puyndan ɗan. Idan haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah artir en ka hoore laawol. Anngal wakkilaare nden e piiji ɗin fow ko lorra. Ɗimmun ɗum ko mi faalaa en anndintinde kon e zamaanu mo wuuruɗen on fewndo ɗoo. Laawol kisal. Hiɗen e alhaali ɓurɗo hulɓinaade. Fii honɗum? Ndaaren hoore meɗen. Pellet, en sikkata si tawii Lagine ɗoo ko en julɓe ka. Mo wii en hinaa en julɓe en seytinay. Kono non ndaaren mo bee men yo tasko. Hannde si wii hiɗen faalaa suudu julɓe, tawa jeenoowo alaa nder ton. Hiɗen faalaa suudu julɓe, hara wujjoowo alaa nder ton. Hiɗen faalaa suudu julɓe, ño'oowo goɗɗo alaa ton. Hiɗen faalaa suudu julɓe, yeddoowo Alla alaa e nder mayru. En heɓay ko ɗum ɗuuɗataa ka. Ko en julɓe non. Kala façon bakkaatuuji ko Alla yeddiranoo e zamanuuji arani ɗin kon, subhanahu wa ta'ala humpitii en, baaba meɗen Aadama yaltiniri mo ko aljanna ko honɗum? Ko sabu ñaamugol leggal no wootere. Na ɗum yaltini Aadama ka aljanna? Wanaa laabi ɗiɗi o ñaami, wanaa laabi tati o ñaami, wanaa nayi. Ko nde wootere o ñaami leggal ngal, sabu nden bonnere wootere ɗon yaltini mo ka aljanna, tippini mo ka hoore leydi ga. Iblis mo wonɗen e nande fii muɗum on, oo ɗoo darinooɗo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, kamba en ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ɓay en anndi pellet, Iblis huunde halkaa mo, kanko kadi waɗi mo mo o woni on, waɗi mo ka o woni ɗon, si wanaa yeddugol Allah huunde wootere ka. Ko Allah wi'i Iblis, o wi'aali mo juulu, yo sali. O wi'aali Iblis hooru, o wi'i o sali. Ko wi'i mo ko sujjan Aadama nde wootere, hiwroɗaa mo. O wi'i o watta. Allah noddi mo kadi, lanti mo hadi o waɗa, o holli ko honno. Ɓaawo subhanahu wa ta'ala huɗii mo, yaltini mo ka yurmeende, ko ɗum o wanno? Ko o wi'no Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wa tajidu aktharahum shakirin." Allah, sabu ko newnanɗaa lan kon yo mi wuuru haa darngal daroo. Sabu ko jonnuɗaa lan ɗum ɗoo kon, min kadi mi ƴettanii ma ahadi. O Aadama wi'ɗaa yo mi sujjan, mi salii mo sujjande. Bonnuɗaa golle an ɗen, yeɗɗaa lan ka aljanna, huɗuɗaa lan sabu makko, min kadi mi woondirii ko ɗum ɗoo kon, mi jooɗanto mo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ka hoore laawol peewal. Ndaaren hannde, si goɗɗo fokkitii juulugol, ko haa honto jogii ngaameelo? Si o fokkitii ndaarugol, o fokkitii amugol, maa o fokkitii puyndan goɗɗan goo, ko haa honto jogtii softeende? Ko honɗum aamini o yahugol juulugol, jonni mo softeende yahugol amugol? Ko seytaane wondunoo kon woni waɗde. Hum siratakal mustaqim. Mi jooɗanto ɓe ka hoore laawol peewal, fokkituɗo no ŋaaɓude sundulla. Kala nannguɗo soobe, mi adde ngaameelo e ronkere e makko. Kala nannguɗo puyndan, mi wallay mo, o wakkilo haa fof yi'a mo ko puyɗo. Ɗum ko ahadi ndo ƴettanno Allah. O wi'i, ɓaawo ɗum, mi iwronay ɓe fii laakara, mi itta ɗum hakke maɓɓe fof. Njelo surroyɗen ɗo, artuɗen santaade jikkuuji meɗen ɗi. A ƴettay ɗo mokko ba mo wuurduɗaa duuɓi 20, 30, 40, naɓaa mo surra, arta, ɓaawo futuro nden ñande, a jottaako miijitoɗaa ko honto o fewndi. O jaabino ko o lanndaa kon ka, o jaabaaka, maapinaama. O malano ka, o malaaka, maapinaama. Fii laakara yaarata hakkil ma few, jokkaa puyndan ɗan, jokkunoɗaa sansi kama jikko. Ko seytaane wi'i ko wonani ka wonaali, woni ka wonaali. O ari yeeso, sakkike ma fii laakara few. O ari ɓaawo, o cuɗi aduna. Ndaaren hannde haa honto aduna wakkilana. Idan, o iwri nano e ñaamo, fenaande nden o cuɗi, goonga on o mejjini, ñande fow ñande. E juulude ɓen, mo bee meɗen wi'ay, "Ihdina siratal mustaqim." Allah, men torike ma, fewnu men laawol peewal ka. Jooni non hiɗa toraade Allah, si ari haa yeeso ma, a jaɓata. Ko ɗum waɗi karamokoojo gooto o wi'i, misal oo ɗoo neɗɗo wi'o, "Ihdina siratal mustaqima." Yilto o yi'a noddoowo e kaa ɗoo diina, holla mo peewal ngal o saloo, no wayi wa misal wi'o paykun, "Addani ɗon ndiyam mi yara." Ƴetta ndiyam no adda haa o jooɗo fanko, ina accu ɗon. O huccita ɗum, ina addi kadi. O adda, o wi'a, "Yilto, accu ɗon." Oo ɗoo ko marɗo hakkil ni. Hiɗa toraade Allah yo fewne. Ara haaju ma alaa jokkol ko ɓe woni o wolde kon. Hiɗa toraade Allah yo fewne, janno. Est-ce que ko wonɗaa du'aade kon jaaboto? Idan haray ko mi faala e wiide, yen ɓeydu wakkilaare. Kono non no hulɓinanii en, nde tawata e nder leydi julɓe ko wi'etee bone kon no ka meɗen ga. Hannde sen ndaari ko honɗum saaki ka meɗen hannde hewti riba. No fanɗi ƴettooɗo talifon mum gollira, mo alaa moyen ara o ñaama riba. Ɓay pellet ɗi société ji ɗo fof, kala mo nodduɗaa ɗo haa mbuukoy ma lanni. O wii ma awa waɗu, si a faalaa kontinde appel ma, ɗum ɓe ñawle ma. Sa a waɗii ɗum, ɓe ñawli ma 1000 francs ma 2000 francs, ko jeli. Sa a ñawli ka Orange 1000 francs, ka appel ji maɓɓe, ko jeli yoɓata? A yoɓa 1000 francs, ma yoɓa 1200. Kala mo ko ɓe no lanto ɓe tawi ko ribata, nana riba. Ɓe jaabonto. Ñaameede cenɗe ɗen fof, fenaande no saakiti hakkunde jamaa on fof. Ngayngu ko woni kon hakkunde julɓe ɓen hannde. Julɗo yaha e tawa o hoolaaki julɗo, julɗo tawa o yiɗaa julɗo, o yiɗanaa mo. Mo saakiti ɗon hakkundeeji meɗen no heewi moƴƴa. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah artir en ka hoore laawol. Nden anndi ɗii ɗoo bonneeji si ɗuuɗii, tanaa majji on aray. Allah subhanahu wa ta'ala o humpiti en ɗum ka Qur'an. O wi, "Zahara al-fasadu barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyuziqahum ba'da alladhi amilu wa la'allahum yarji'un." Bone yalti ka hoore leydi. Yani ñaameteeji hannde, so ndaari leɗɗe ko tutaa kon, mummunteeji ko ɓiranɗo ɗen ñaamen kon, nafoore ko ɓiranɗo e piiji ɗin kon hannde, kaka wonno ɗo woni. Na ɗo woni. Anngal ndiyan ko marɗen kon hannde, ko ɗo wawno aranun, ko ni wawno lanndeeɓe mawɓe tooliɓe ɗo, anngal ndiyan ko woni kon fewndo so wawno aranun. Allah subhanahu wa ta'ala so haɓidaama, ko imma o itta piiji ɗin few, o acca ɗi addude, ma o adda ɗi hara barki alaa e muɗum. Buy woodi, kono gooto alaa e ɓuttu, nafata. Idan o wi o lorra ko woni e hoore yimɓe ɓen ka hoore leydi ɗo, ka ndiyan e ka ko waɗi ɗum, wonaa fii Allah lanniraama moƴƴere. Ko waɗi ɗum ko sabu ko juuɗe yimɓe ɓe woni faggitaade kon. Ko kadi non ko o uytiri ko woni addude kon, ko addiri satteendeeji ɗin, ko fii e yiltitude Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray yiltitoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala, jaɓen ɓee ɗoo karamokooɓe wonɓe wakkilaade, bimbi e kiikiiɗe jemma ñalorma, no jannude, no waajaade, no noddude waajotooɓe, si en nootaaki ɓe, annden ɓaawo ton ko bone aroyta. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Men lettata haa men nula nulaaɗo. Nulgol nulaaɗo on, wanaa nelaaɗo o jinnata aduna on fow. Ko woɓɓe yottinanay nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko aduna kon. Nelaaɗo yottini haa ɓe feƴƴini. Hannde kadi ko karamokooɓe woni yottinde. Si karamoko ni a jaɓaali, anndu hujja Allah on tabbiti e hoore maaɗa, so lettima alaa ko wala yawmal qiyama. Subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin en hoore goonga, o yilta en, o arta en faade diina kan. Haray en yiltoto jooni e lannde ɗe min ɗan jama on hattini lanndagol moƴƴa, ɓee ɗoo ko ɗum ɓurɗen hattinde junngo maɓɓe ko lannde. Ko waɗi ara no woodi piiji buy jiɓuɗi en ɗi tawata si wanaa wano ɓee ɗoo fottuɗen en wata ɗi jittude. Haray min darata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray ko sonnaajo gooto lanndi lanndal. O ko men lanndano mo. O sonnaajo ni, moodi makko iwi e voyage, ari, looti wo gayni. Hari kanko himo e ella. Moodi makko ɗaɓɓiri mo renndiigu wondude e o ella. O himo anndi le wonde ɗum ɗo ko ko harmi. O sali haa woni hawre hakkunde maɓɓe. Hawnaaki wo ɓe yehi, wo piyi mo, weeti bimbi o yehi ko mawɓe makko ɓen. O sifaaki ko waddi ɓe kon. Ɓay ɓernde moodi makko nden ɓutti, o arti ko galle. O yalli himo wondi e bakkaatu e ɗen gacce ɗon, e nden hawre ɗon, ka o alaa e bakkaatu. Aray yo udditan men nden toɓɓere ɗon, yo Allah subhanahu wa taala tabintin ɗemngal maɓɓe ngal e haqqille men. Amin. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Kadi ka lanndal ngal ko bi maana si tawi ɗaɓɓiri sonnaajo muɗum mbalndi, tawa sonnaajo on no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗo woni gorko on ko voyage o iwti, woni hari no woniri o no woni. Aray si tawi sonnaajo on salike ɗon, gorko on seytini, haray sonnaajo on no jogii bakkaatu, ka o mara bakkaatu. O nani on lanndal ngal. Sonnaajo on mara bakkaatu. Sonnaajo on ko honɗo heɓata bakkaatu? Si moodi makko ɗaɓɓirii mo mbalndi, tawi himo laaɓi. O aldaa e ƴiiƴam, naa ƴiiƴam fiilayeeru, wonaa ƴiiƴam jibingol. Tawi o nawnaa kadi, o saloo tun, ɓay kanko fewndo ɗon, ɓernde makko fewtanaa ɗum. Ɗo haray himo jogii bakkaatu moolanaaɗo. Si ko jemma, malaykaaɓe ɓen waalay mo huɗude. Inna Allah huɗii ma ɗon. E jirraawo, Allah huɗii ma ɗon, Allah huɗii ma ɗon. Allah ittu fiira e ma. Allah ittu barki mun ki maaɗa haa ñande weeti. Ma moodi makko weltanii mo. Ɗum ɗon no hulɓini. Amma oo ɗoo gorko ɗaɓɓi ɓeyngu muuɗum mbalndi, ɓeyngu makko no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, oo ɗoo waɗii ko harmi. Allah subhanahu wa taala o wi'i, "Yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan, fa'tazilu nisaa fil mahid, wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna, fa idha taharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Ɓe lanndike Nelaaɗo fii fiilayeeru. Tawi sonnaajo on no fiilii ko honno alhaali on wayi. Allah jaabii, wi'uɓe fiilayeeru no jeyaa e ko sonjata sonnaajo, no nefinii kadi. Yo ɓe terto sonnaaɓe ɓen fewndo ka ɓe fiilii ɗon, yiidugol e maɓɓe nokku ka ɓe fiilorta ɗon. Wota ɓe ɓatto ɓe dey haa ɓe laaɓa e ƴiiƴan ɗan, ɓe laɓɓinora kadi lootagol. No dagii fijidugol e makko, kanko sonnaajo fiiliiɗo on, tawa sonnaajo on no waɗi federe mun nden, maa no waɗi wudere mun nden, fijira mo, kono non wonaa yo dakumito e makko ka ƴiiƴan ɗan yaltirta ɗon, ɗon hino harmi few. Ɗoo sonnaajo on, o waɗi ko moƴƴi, ko waɗi ɗoftagol Allah ngol, ko ɗum woni yeeso ɗoftagol neɗɗo wonɗo woo wonɗo. Woni ko moodi on tigi, woni ko mawɓe on tigi ɓen. "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin." Ko Allah e Nelaaɗo haani weltingol taho. Ado weltingol moodibbo muuɗum, maa ado weltingol mawɓe muuɗum, ko weltingol Allah e Nelaaɗo on, ko ɗum woni yeeso. Haray o maraa bakkaatu ɗon. Mi torike Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsiken kadi gollitirgol. Miɗo anndi oo ɗoo, oo moodibbo ɗoo, ɗo gasa o anndaa ñaawooje ɗen. O anndi buy e julɓe ɓen hannde. Ko ɓe woni e waɗirde ellaaji ɗin, waɗirde piiji harmuɗi ɗin, ɓe anndaa. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, alaa ka e janngeede. Diina kan alaa ka e janngeede, en wii tun ko e julɓe. Kono hannde so a ndaari julɓe faamuɓe diina kan ɓen, ɓe yonata hay 1%. Hay 1%. Tawi luttuɓe ɓen ko ɓay tun fini tawi no ko julɓe, mawɓe mum ko julɓe, kañum kadi no julde, kono so a lanndike ɗum, farillaaji julde anndaa, farillaaji salligi anndaa, ko bonnata julde anndaa, ko bonnata salligi anndaa, no lonngal lortorte anndaa. Ɓuri ɗum, hannde ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. En torike Allah yo Allah ittan en ɗum ɓay Allah addanii en defte, addanii en karamokooɓe laaɓɓe reedu, ko waaweten janngude e juuɗe muɗum. Wa billahi tawfiq. Aray, Ko lanndal ka ko? No lanndal on wowlay tun, mi wowlay jam. Lanndal, Ustaz, goɗɗo lanndi, jooni o ari o tawi imam on hino juulude. O habbiri, o naati ko julde. O lutti ko nder julde, téléphone on soni. Fayda o lutti cokkugol téléphone on ɗon haa fayda imam on tori. O tori, téléphone on hino jokki sonkugol ɗon. O ɓantoyi Haa ni o gaynaali regilde téléphone on. Jiiɓitii mo ko darnde arane haa o ɓantoyi ɗon. O heɓi noon ɗanningol téléphone on. Imam. Haray ɓen ɗon o salmini e nden ɗon darnde arane makko ɗo ɓay o anndaali fus ko feƴƴi ɗon. Haram ko himmuno e makko téléphone on. Haray ko ɗum ñaawata ɗum o anndaali. Haray o habbiri. E lanndal ɗo, ko goɗɗo ari o almaami juulude, o habbiri, o tawti almaami on. Almaami on yahi rukuu. Ka o yahata rukuu ɗon, téléphone oo ɗo arɗo tawti almaami on soni. Jooni noon mo, o yalti téléphone on, mo faala ɗanninde téléphone on few. Naa kuɓɓugol tun sonnerie on, faala o kutu kutunde ɗum haa a ɓanta. Almaami ɓanti, kan kadi o ɓanti, kono o jokki ɗum ɗon, tawi hakkille makko ɗon ko ɗon woni taw. Ko on no ɗaninirta, téléphone on goo welaa ɗanninde. Haa ɓe sujjoyi. Fayda hakkille makko nden o anndaa ko honɗum geraa. Mo kata kata naade ɗanningol téléphone on. Jooni noon, si almaami salminoyi nde ɗon, o kontay nde, fii kala fayda o anndaa ko feƴƴi e mayre, kaa nden ɗon yo bonde o addoya darnde wonde goo. Nden ɗon o kontay nde. Ɓay tun o waɗi rukuu, o ɓantike, o sujji sujjudeeje ɗiɗi, o jottike, o heɓi darnde. Kono baraaji yalli heɓoto ɗon, baraaji ko heɓoto e nder julde nden ko beru ko on tigi maanditii, haqqille mum arti ka julde ko beru ɗum ɗon pet o mari baraaji. Kono ɗum ɗa hara yoni ko wiyetee yonugol ko ijza yoni. Ko ɗum waɗi Laamɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki goɗɗo no naata ka julde o yalta, tawa ko feccere baraaji ko heɓoto e julde kon o heɓi. No waawi hara ko nayaɓal ngal o heɓi. No waawi hara ko 5% o heɓi. No woodi hara ko 1% o heɓi. No woodi hara o heɓaali hay 1%. Hara o ka julde o juuli o yalti o heɓaali hay baraaji hay gootum. Kono wiyetaake o juulaali. O lettataake ko mo juulaali lettetee kon, kono o mara baraaji, o mara bénéfice e huunde. Naam. Goɗɗo ari mo ɗaɓɓude, kono ko e laawol bannge ko harmi mo ɗaɓɓirde o arsa. Almari o darniri e ɗum, o jonni, o jonni. Haa jooni noon jawdi haa o anndaa ɗum. Jooni mo faalaa tuubu, o jokka ko laaɓi. Ko holno o tuubirta e ɗum jawdi? Naam, ko beere, beere on ko e nder yeeygol on beere, e addugol piiji, e conci. Ɗi Allah yiɗaa yarlaaki, e piiji koreeji, e suudu gooto nanndi ɗum. Fof, fof, beere, e piiji, ko yimɓe na arde jogiiɗo makiilo. Jogiiɗo makiilo, o adda e sera kadi makiiji ko beere. O adda kadi piiji ko ñaamte jiiɓay. Ɓe wi'o ko goɗɗo faggori jawdi laawol harmungol, wano yeeyugol beere e addugol seksiiji e addugol sifa ɗin piiji, e ko makiiru o waɗi mo addude beere o servato, mo serva kadi makiiji goɗɗi goo, ɓayre ko ɗum ɗon o jokki, ɗum ɗon arsike o yaaji e muɗum moƴƴi, o heɓi jawle buy, o darni, o, yani, moyji on, moyen on yaaji e muɗum, haa jooni noon o yiltiti ka Lislaam. Taban hari ko o julɗo, ko woni waɗde ɗo ko fof fayde ko julɗo yulɗo. Haali ko julɗo, ko julɓe e ƴulɓe e yulɓe. Jooni noon, o arti ka Lislaam, o maapike jooni noon ko honno o laaɓirta. Maa ko honno ndi jawdi laaɓirta? Ndi ɗo waawi laaɓude? Ndi ɗo jawdi waawataa laaɓude few. Ndi ɗo jawdi waawataa laaɓude. Tuububuyee on, ko faggitori kon, ko harmi kon, ɗum Allah no yaafoo mo. Kono ndin ɗon jawdi, ko yo waɗu takhallus e mayri, maanaa ko yo sortondir e mayri few. Ko honɗum daganii mo e ndin jawdi ɗon? Ko ko tawata ngurndan gastaa e ɓaawo mum. Mana suudu wooturu beru ka wona kanko e ɓeynguure makko nden. E beru ko ɓe ñaama taho, ɓe ñawndora, ɓe ɓorno, haa o ɗaɓɓira laawol goo. O ɗaɓɓa hoore manan ko goɗɗum ngo harnaayi ɗin ɗon few. Soit yo ñawloyo, ma kanko an no getto ɗo heɓa hoore manan ko harnaayi ɗin ɗon few, few, few. Haa o heɓoya ɗum ɗon, so o heɓoyi ɗum ɗon, hay ɗum ɗaara kay ko e sorto e muɗum. Ko ni la, ko ɗum waɗi jawdi ta mo ɗaɓɓira fuɗɗoore nden, ta e oto hara fuɗɗoore nden hara bismillah on koko harmi. Ko waɗi si jawdi ɗuuɗi ndi wela haykude. Wela haykude, seytaane e yimɓe ɓe, a feeti ko ɓe karama ko ɓe wowta ɗo, ko ɓay ɓe heɓaano ndin jawdi, ko ɓayna kamɓe, sinano ɓe nata ndi ɗo jawdi ndi, inde harmi. Tawa a wata sortade e muɗum. Toriki Allah yo Allah laɓɓin en, o laɓɓinana en kadi jawle men ɗen. Sonnaajo, jeɗɗo waawani woorde. Abela, question gooto. Ɗofte Amiru, ɗofte Amiru on. Docteur, naam. Goɗɗo addi ɗo lande ɗiɗi. Landal arano e ngal. Sonnaajo, o jombaama junngo moodi makko. Ɓe wondi, ɓe jiidodi. Ɓe haɓoyi. Ɓaawo ɓe haɓoyi, kanko sonnaajo on, état yo moƴƴintine ronka few moƴƴintinaaka. Mais o joɗɗinaaka kadi hen. Woni wona duuɓi 4 haa duuɓi 5. Gorko on accituno ka o accitaano? O innaare o acciti. Ɓe haɓu tun. Joɗɗinaade edda, ɓe haɓu. Ii, na joɗɗingol edda, tete wi joɗɗinaade edda. Ko yo acciti. Yewta, moƴƴine. Tigi tigi o ronka haɓondire. Debbo on jooɗi ɓawto ɗum, ene duuɓi 5. Yetti, moodi makko wi'i ni jooni, aray yo hootu ka dewgal makko. Debbo en kam kadi watta hannde kadi. Mawɓe makko ɓen dari, okkitiri mo. Edda waɗaaka hannde kadi. Est-ce que seddira noon? Ko landal anan ngal. Mi wawata, mi manditata ko, accem jaabo ngal ɗon na. Awa. Landal no ɗo kadi wo, ko sonnaajo, o ƴetta ka gorko, ɓe wondi dumunne. Ɓe haɓi non. Ɓe haɓoyi, sonnaajo on arti ka mawɓe mum ɓe. Ɓe yahi ɗon dumunne kadi juutuɗo, gorko on wiyaali acciti, kono o artiraali kadi. Ɓe wontidaali, maanaa ɓe wonda, ɓe seeda. Ko yahata wona duuɓi 4 ma duuɓi 5. Gorko on jonnitaali sakko debbo on jooɗo edda. Woni ɓay woni neeɓi wa duuɓi 5, gorko on wi'oyi yo sonnaajo yo hootutu ka makko. Sonnaajo wi min kadi mi hootta dey. Mawɓe ɓen dartodi e sonnaajo on inni wota o hootu. Ko honno ɓe waɗi? Ɓe ƴetti mo ɓe okki gorko goɗɗo goo. Jooni non edda waɗaaka. Bal na edda waɗaaka, ko gorko on woni accitaali taw. Jooni ko honno woni ñaawore ngal dewgal ɗo? Sifa ɗe dewle no heewi ka meɗen haani. Ɗo ngal dewgal ɗo ngal moƴƴa ɗimmal ngal. Wonaa wiigol ko ɓay o joɗɗinaaka edda, ko ɓay o accitaaka taw. Maanaa debbo on accitaaka fii tun gorko on e debbo on ɓe haɓi, debbo on mooɓi bagage muɗum arti ka mawɓe muɗum, ɗum na accitande non. Ko haanunoo kon, ko mawɓe makko ɓen no haanno jokkude, ɓay suka on saa'i kadi debbo jooɗoyke to on dumunu ɗon fof o yahanaali mo, ko fay o alaa haaju e makko. Kono on anndi worɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe añay sonnaajo, ɓe faale mo accutugol, kono ɓe yiɗaa yo yaltu ka hunnduko maɓɓe, min mi accitii. Fii ta feloore jokku ɓe, na ko kanko acciti. Ko an ka acciti wano on debbo. Ko traitugol mo ɗon maltraité haa imma ɓe okkitira mo non, ma wona dow feloore nde wona ko debbo on sortani hoore muɗum, kono hara gorko on hara faalaaka mo ɓe. Ko anndirta ɗum woɓɓe goo, so jooɗoke to seeɗa, ɓe njomba goɗɗo, ɓe adda ɓe joɗɗina. O to ɓe terto kam fii wowlugol fii makko wari wo, ɓe ɗaɓɓa ka ɓe waɗa laklaka. Kono ko mawɓe ɓen haani daraade haa gorko on tutta ka hunnduko muɗum wonde acciti. Ma ɓe jonnita mo teŋe on, ɓe hetta. Ma ɓe yaha ka laamu. Ko ɗum waɗi no haani heɓen telen ka laamu faamuɓe diina, tawata ɗe dewle wona ɗe humeede ka juulirɗe, naɓataake ka mairie, naɓataake ka justice, kaydi mariage alaa, hara no, si sifa ɗum aroyi, no woodi dartoɓe na, e newnanaaɓe wiigol ngal ɗo dewgal ngal helaama. Ɓay dewle buy no waawi paanirde non, jooni si debbo on accitiraama non, o lorroto. Si o okkitiraama, dewgal ngal sella. Jooni non honno watte? Suka on wiyay accitata, mawɓe suka on kadi inna menen, na menen, menen mi accitanta mo. Ko ɗum waɗi min ka liigi mi haalanii ɓe ka, o Conseil National de la Fatwa, Mi haalanii ɓe min yo ɓe eto conseiller on, ɓe jonne autorisation helugol wan ɗen dewle. Si ɗum heɓinoke, haray solution molnaɗo e ɓe, si naa ɗum haray ko problème molnaɗo. Almuhimmu ngal dewgal ɗon wonaa sellungal. Haɓɓe ɗon. Wo suka imo mari mawɓe nayeeɓe. Haɓɓe ɗon. O inni o yahay imma ɗaɓɓugol ganndal ma ɗaɓɓugol jawdi. Mawɓe makko ɓe wi'i o to yahu, o inni o yahay tigi tigi on. Hay mo anndi ko woni yahande kon nafoye. Haray o yahay. O acci mawɓe makko nayeeɓe ɗon o yehi. Haray alhaali on. O ko suka mo wondi e mawɓe makko, mawɓe makko ɓen nawyi. O faala noon yahugol ɗaɓɓugol ganndal ma ɗaɓɓugol jawdi seeɗa. Ɓay o woni ɗon, ɗin non ɗiɗi no welaa heɓude ɗon. Na ganndal na jawdi. Mawɓe makko ɓen inni o woye wakkilaaki yaha acca men ɗo, men tilfo e ɓaawo ma. O inni kanko yahay de. Ɓay ko woni yahande kon ko ko moƴƴi. Ko imma ko ɗaɓɓugol ganndal ma ɗaɓɓugol ko nafay. O immi o yehi. Hono woni ñaawoore nden? O yeddi Allah. Dagaaki ka o yaha few. Ɗen anndi gorko goo ariino tawi Nelaaɗo. Nelaaɗo no fokkiti yahugol jihaadi. Ɗen anndi no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude kon e golleeji ka diina, waɗugol jihaadi. Nelaaɗo maaki, "Ene, a hayyun waalidaka, yumma e ben ma no wuuri?" O inni, "Hii." Nelaaɗo maaki, "Fa fiihima fa jaahid." An jihaadi ma on ko yaago yanganooɓe, yahu waɗa ɗon jihaadi ma on. Riwaaya goo o wi'i, "Ko honno accirɗaa ɓe?" O wi'i, "Mi accii ɓe wullude." Nelaaɗo maaki, "Yilto yanganɗaa ɓe haa ɓe jala." Donc oo ɗoo, naa non o watta fes, yo wonu ɗon, beru wo ko Allah arsiki mo ɗon e jawdi, e ko Allah arsiki mo ɗon e ganndal, yo won ɗon. Hannde, ya waawi wonde ka fulawa jannga. Hannde, groupe ji no woodi jannginooɓe. E niveau ji ɗin fof, tawta groupe fuɗɗotooɓe, groupe wonɓe hakkunde, groupe jokkuɓe deftere, si ko tawhiid, si ko hadis, si ko tafsiru, si ko fiqhu, si ko piiji ɗin fof, muhadaraji fof hannde no yowaa dow ga. A ƴoogay ɗon haa ka faalɗaa. Kono dagaaki ka on tigi yaha acca mawɓe mum ɓen tawa mawɓe makko ɓen newna. Allah hawru en e sawaaba. Abbeta, abbeta. Aywa. Ko sonnaajo duuɓi 7 o waawaali hoorde. Ɗiɗo ɗum ƴetti walla sella. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti o cellal makko ngal. On ngal timmaali fof. Parce que o waawata hoorde e lewru o timmina. Ko seeɗa woni hoorde. Wona 20, 25. Ƴaɓaɗe joyi ko nawnaade. Jooni noon ko honno oɗo yoɓitirta ɗiɗo duuɓi 7? Maa ko yoɓitirta ko woni hoore makko? Faami. Ko sonnaajo o nawni duuɓi 7, o waawaali hoorde suumayee. Jooni noon cellal ngal fuɗɗike artude. Kono haa jooni ngal hewtaali ka ngal wonnoo ɗon law, maa haa ka o faalaa yo ngal hewtu ɗon. So o hoorii seeɗa, o tampay. So o hoorii wano balɗe 20, 25, o tampay. Jooni ko honno o hoorirta? Ko yo hooru seeɗa, o fowto, o hoora seeɗa, o fowto. No waawi o hoora hannde, o acca janngo. O hoora faɗɗi janngo, o acca faɗɗiti janngo. Maa o hoora balɗe 3, o fowto balɗe 3. Maa o hoora balɗe 5, o fowto balɗe 5. Kono bee o hoora ɗin ɗon lebbi fof haa ɗi timma. Seeɗa seeɗa, ka o hoori haa o tampi o, o fowto kadi. Ka o yahi haa tampi o, o fowto kadi. Hay si ndu suumayru tawi ɗo, tawtii mo ɗo, ella alaa yo hooro ndu ɗo. Si feƴƴoy kadi o yoɓira seeɗa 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 ɗon, ɗon gasa ɗon e ko arata. Suumayru artoyooru ndun gasa hara o gayni. Kono ko Allah wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Wonaa yo ñammin dey. Ko mo tanƴinaaka ndikkugol few. Kondanaaɗo woni oo ɗoo mayde nden habbi. Oo ɗoo ko yo ñamminane ɓay tanƴinaaka o ndikkay. Kono kala nawnuɗo tanƴinii ndikkay, ko yo habbo haa tuma o ndikki wo o yoɓa. Hay si suumayji ɗin tawtindiri. Wa billahi tawfiq. So ayda ko no ittirta? Ala on wooɗa ɗon, wooɗa. Aywa, goɗɗo goo lanndii ɗoo, wo gorko o heɓa janaaba, o ronka lootaade. Duumde ko honno ñaawore ɗon ka Islam? Dumunne? Dumunne. O sali ka, o annda ka, ko honno? O salo tu, parce que aɗa ɓeyngu makko, wiya mo yo looto, o salo ka. O ko gorko, fayda wayta ɗo wa yette soojo. O imo, o yiida e ɓeyngu makko no loottaako janaaba. Dumunne non, ko honɗum woni ñaawoore o? Oɗo no jogii problème. Lootagol janaaba no farlii kala mo janaaba waɗɗii, gorko wo debbo wo. Si aaden e ɓeyngu mum yiidi, ndiyan yalti, yalta, haaju hunti, huntaaki, kono si awraaji ɗin yiidi, haray lonngal waɗɗike. No waɗɗii gorko on lootagol, no waɗɗii sonnaajo on lootagol. No woodi non woɓɓe goo, ɓe anndaa ɗum, lootagol ko lootagol janaaba. Kono ko farilla, ɓay sellataa so o juuloyi, o salligike o juuloyi, nden julde ɗon nde jaɓataake. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "La yaqbalu Allahu salata bi ghayri tahur." Allah jaɓataa julde e ɓaawo laaɓal. Ɗo laaɓal ngal alaa. Fii o salligike ɗum kontataake laaɓal, ɓay mo wondi e janaaba. No farlii mo. Ko ɗum waɗi, si gorko jaɓataa lootaade lonngal ka Lislaam, haray ko yo ɓeyngu makko jaɓite. Si o sali lootagol lonngal, ɓeyngu makko ko yo jaɓite few. Dagaaki ka sonnaajo jooɗanoo gorko mo lootataa ko lonngal, ɓay hay so juuli jaɓataake. Ko julde nan non woni hoore ma nan kon julɗo on, Allah hawrin en sawaabu. Naam, ko goɗɗo addi lanndal, imo halfina moto, imo soodi. Habo an a heɓi ɗum ɗo, habo. Naam. Naam. O ko gorko kadi waɗo o yette sojo. Kanko e ɓeyngu makko ɓe sonki seeɗa tun. Ɓeyngu makko inni accitan. O inni mi accitiima fes. Woni ɗon seeɗa, ɓe woni ɗon, debbo on hootaali ka muuɗum, ɓe moƴƴintini. Ko honno woni ndu muraadu? Si tawii ko laawol aranol, maa laawol ɗimmol ngol, gorko on no wi'a ɗum ɗo accita ɓeyngu mum, tawi na tammun ɗum, ɓe moƴƴintini hakkunde maɓɓe, edda on timmaali, na problème. Ko non woni accitande. Naa bee debbo on yaha ka mawɓe muuɗum, si konte accitugol. Wonaa bee o hollita mawɓe ɓen. Wonaa bee o waɗa seedeeɓe. Wonaa hay bee ɓeyngu makko annda. Si gorko yaltini ka hunnduko mum wonde accitii ɓeyngu muuɗum, haray woni accitande koy. Kono non, ɗon e edda on timmude, edda on, naa wi'ugol mi joɗɗinii mo edda. Edda naa ko haldante fodde. Ka gorko on wi'i mi accitii woo, haray o jooɗike ɗon e ɗon direct, automatiquement. Si tawii wonii debbo on fiilaaki laabi tati, ɓorde ka o wowli ɗum, ɓe waawi regilde hakkunde maɓɓe toon, ɓe moƴƴintinna. An tigi on en haɓuno, kono sama kala ko seytaane. Mi ronku. Ko ɗum waɗi hawjugol wowla. Ka neeɓi seeɗa on tigi nii, si tawii en jaka mi waɗi ko mi anndaa. Ɗon haray ko ɓe ndaaru. Si tawii wonaa accitande tammere, tawi kadi ko ɓe moƴƴintin ɗon edda on timmaali, haray na ella. Tawi moƴƴinde hakkunde maɓɓe toon. Naam. Goɗɗo ñawli moto. Lande ɗiɗi. Goɗɗo ñawli moto. Ɓe haldi njoddi ndi, coggu makko moto on, o yoɓi feccere. O inni ñalaande hasaba kaari mi yoɓay ko heddii ko. Ɗon ɓattoyi tawi ko o miijinoo ɗon o heɓay. Ɗon woopi few. O yii tawi waktu on hoytay woni, o heɓaali ko lutti kon. Machine mo o jogii on le no waawi gollitireede, o mooɓindira ko lutti kon heña heña o jonna. O est-ce que no dagii o gollira on machine mo o ñawlii ɗon fii yo o hendo ko heddii kon, o yoɓitira on machine ɗon, ɗo yo waktu on hoyɗude o fenana joom machine on? Lanndal aranal ngal. Jooni o ñawli mo jooni, ko yo compte, so o yoɓi ko compte makko. O yoɓi feccere, lutti feccere, o waɗi edda haa ñala lewru kaari. O yoɓi lewru kaari, ɗum woni ɗum fii mo ɓattoto woni, hoytay woni, o yoɓaali. Tawi le noon jooni o alaa. Tawi hara o alaa gollirde hari machine moto. Tawi o alaa gollirde machine o. Ko miijinoo ɗon hennda to mbuɗɗi o henndaaki, tawi o yii ɗon woopoyay woni. O inni jooni est-ce que no dagii ko gollira on machine o, o mooɓita ko heña o jonna joom mum? Lanndal no ɗo ko goɗɗo ñawli moto. Ñawli moto, ɓe haldi prix. O jonni joom moto on feccere. Ɓe waɗi délai fii nde feccere luttunde. Tawi himo tanƴini o heɓay nokku goo mbuuɗi ko o yoɓitira oya. Yahoy noon haa dumunne on ɓatti, délai on ɓatti, ka o tanƴinonoo heɓugol ɗon, ɗon worti few. Jooni noon o miijii yo o ƴettu o moto, o gollitira mo, o heɓa mbuuɗi, ɗon e délai on hewtude, feccere luttunoo nden o ƴetta o jonnita oya. No daganii mo ka o gollitira machine on? Ii. Jooni ka o ñawli moto on ɗon, moto on woni compte makko. So o faalaa o okkitiray, so o faalaa o sunnay, so o faalaa o waɗay taxi moto. Ko woni si délai on hewti, feccere luttunde nden haray waɗɗike mo yo yoɓu. Kono mo waawi mo duncitorde ko moto makko. Ko wondi ɓe, ko joggo feccere ko lutti kon, ko ɗum waɗi woni hakkunde maɓɓe. Moto kanko jeyi mo, yo huuto. Woni o lanndal ɗiɗaɓal ngal, o est-ce que no dago goɗɗo ƴetta moto, jonni goɗɗo? Goɗɗo ƴetta moto, jonna goɗɗo, kono yo waɗu taxi. Hara o ƴetta e rewɓe jananɓe, o ƴetta e worɓe. O est-ce que no dago ko on jonna on ɗin mbuuɗi ɗon no dagano ma ko gollitiraaɗi ko, ko happana on ñalaande o yoɓuɗen kaariire, ñalaande o yoɓa yon kaariire. O ɗin no dagi, o ɗin no dagi. E kadi so o jonni ɗin mbuuɗi, gollitirgol ɗin mbuuɗi e juuɗe ma, ma ñaama ɗin no dagi. An gasi nan? An alani few, yalla, ro. Fayin kam taxi motoji ɗo. Yalli no sella ka ƴetta moto, jonna goɗɗo yo waɗu taxi, o addane mbuuɗi, tawa noon oɗo ƴettuɗo o moto, wonɗo e gollite o moto, o ƴetta e worɓe, o ƴetta e rewɓe. Ii, ko honɗum woni nden ñaawoore? Taban taho ko en anndu jonnugol goɗɗo moto, inna ihin gollirmo addanami ñande wo 50 000, e misal. Dagaaki. Honno dagorta? Ko yon haldu luwas, location. O moto ko luweteeɗo. Ko o luwirte par jour on ko 50 000. Si a faala, yoɓa location on si naɓaamo. Si a faala naɓaamo kiikiiɗe, si a artiriimo, artira location on. Kono ɓattondiri, kono serti ka haldi fotti. Jooni noon, si tawi a luwin mo, a yiin moto on ko luweteeɗo, o luwi, so yahi, so ƴettu rewɓe jananɓe, si ko waɗi o, an ɗum concernaama few. Ko kanko jogii bakkaat on, an mbuuɗi ko addoy ko moto on luwira kon, location moto on no dagani ma. Si a anndi noon, ko taxi moto o watta, mo watta mo, ɗa waawi mo wasiyaade, a, si a ƴettay rewɓe jananɓe, miɗo tori ma ɗaɓɓu saak. Si ko debbo, watta saak on ɓaawo ma, saak on lombo hakkunde ma e debbo on, hara on notondiraali wa pallardi e leggal. Si ko gorko, watta saak on yeeso. So o jaɓi o waɗi ɗum, awa, so o waɗaali ɗum, ko hakkunde makko toon e Allah subhanahu wa taala. Ɗon haray ko noon, mbuuɗi haray no dagani ma, an on en mbaari. Naam. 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 Ko leydi meɗen ɗo, ɓura anndeede imaamu yaagal so dawal ma ɗum jeeyal. Ko est-ce que Islam no waɗi laawol ngol imaamu yaagal ƴettirte, imaamu ƴettirte? Tawi woɓɓe lanndi ɗo, ɓe inni wono ka leydi men ɗo e nokkeeli buy ko annda kon almaamiyaagal, ko no goɗɗo wonirta almaami, ko imma tawal ma jeyal. Maana ko min darni juulirde nden, ko min wonata almaami. Ma ko min toɗɗoto almaami. Ma ko mawɓe an wonno e julnude ɗo, ɓe faatike, ko min lontoto. Ma ko koto an julnayno ɗo, ɓe faatike, ko min woni lontaade. Nokkeeli buy ko noon wona e almaami toɗɗorte ka. Yalli wo l'islam no wallini laawol ko honno almaamiijo suɓorte? Taban no wallini. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah." Ko almoto yimɓe ɓen ko ɓurɗo ɓe janngude deftere Allah nden. O wi, "Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, fa a'lamuhum bis sunnati." Kanko Nelaaɗo maaki dey, o wi si tawi kadi yaltuɓe candidat fi wongol almaamiyaagal ngal ka Alqur'aana ɓe foti ter, haray ko hombo heedinte yeeso? O wi ko ɓurɗo anndude sunna o, maana ɓurɗo anndude ñaawooje, e julde nden si boni ma si moƴƴi, ɓurɗo anndude ko harmi ko dagi. Wa in kanu fi sunnati sawa'an, fa aqdamuhum hijratan. Si tawi ɓe foti kadi ɗon kadi, haray ko attiiɗo ferde on, maana ɗo si tawi ko naatuɓe diina, ko attiiɗo naatugol diina o, ɓay enen fergol alaa fewndo ɗo. Si tawi na ɗum, haray maana ko heccuɗo o, ane ɓurɗo atta, ɓurɗo yangudugol e diina o. Kono en anndi ɗum ɗon yahata haa fayda haa hewtoya toon. Almaamiyaagal ko wona e waɗireede ɗo maslaha, négociation, sabuuji. Ko ɗum woni addude ellaaji buy, tawa almaami ɓe, ɓe watta rôle mo ɓe haani waɗde on, ɓay ɓe waawata. Neɗɗo no waawi, no feƴƴa ka o, ɓe no feƴƴa ka o huli, ko no feƴƴata ka o ronki. Allah hawri en sawaaba. Goɗɗo goo lanndii ɗo, o wi'i, wo sonnaajo, o sowi Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O sowi lebbi nayi, jibingol ngol sattike, jibingol ngol woni karaha. Jooni non o tori moodi makko, he, accu mi ƴetta comprimé, ma waɗen lekki ka ɓanndu on, hara mi jibintaa tawo. Est-ce que no dagani mo ka, dagani moodi makko ka, daganaaki mo ɗum? Ɗo ko sonnaajo, o heɓi satteede ka jibingol. Fewndo ka ari jibingol wo, o tampay moƴƴi non. Ɓay jokkondiri, o tori moodi makko yo ɓe waɗu lekki fii wota o ƴettu reedu. Hara ɓe huntay haajuuji maɓɓe ɗin, kono hara o ƴettataa reedu, ɓay wonde deedi no bonude. O tampa kadi e muuɗum ka bonu reedu. Yalli no dagii, no dagora huunde wootere. Tawa kin lekki ki o ƴettata fii wota o ƴettu reedu, ki bonnataa cellal makko ngal, ki tampintaa mo ka cellal. Ɗum non ko heewi kon e lekkeele watteeɗe ka ɓanndu sonnaajo on, woni ko piqûre, woni ko comprimé, woni ko machine o fixetee koy ka ɗaɗi, woni ko fixetee koy ka rannga makko. Ko heewi kon ɗum addanay sonnaajo on sonja tampere, waɗay hara ƴiiƴan ko o fayda taƴondiroyta si fuɗɗoyke arde. No wondi e lorra moƴƴa ɗo haray, ko ɓe ɓe yiida e docteur ɓen ka gynécologue. Annduɓe ɗum ɓe moƴƴi, ɓe inna ƴettu ɗee ɗoo lekkeele, ɗee ɗoo haɗay a ƴettugol reedu, kono lorrataama ka cellal. Fayde si hewtii ɗon, ko ɓuri moƴƴude ko waggol azul on, ɓe yiidugol haa ndiyan ɗan hewta ka yaltata, o hibba ɗan yaasi. Si feƴƴi e ɗum ɗon, haray sinda kadi waɗugol poore hoy koy. Gorko on protège o e makko, sinda ɗum ɗon kadi. Kono do comprimé o, e piqûre ji ɗin, e machine o e fixete koy, no addande sonnaaɓe ɓen sonja moolanaaɗo. Si tawii ɗum ɗon waɗii, haray ko woni dagaaki taƴugol jiidi ndin few. Kono woɗɗindirgol jiidi ndin, ma si tawii sonnaajo no tampude, jiidi ndin no sukki, no waawi woɗɗindirgol ndi seeɗa, duuɓi 2, duuɓi 3. Wa billahi tawfiq. Lanndal ko ɗo, ɓure heɓo e nder saare nden ɗo, wona ko koɗo arɗo, ronke anndeede si ko julɗo, maa si naa julɗo. Fure on ƴette naɓe ka juulirde. Ɓeya yon ɗon kippe, haray ko honno no ñaawata, honno ɓe jeddata ɗum. Ɓe anndaa ko laaɓanaaɗo ko julɗo maa naa julɗo. Lanndal fayda ado sakkitingal ngal, ko fure heɓo e nokkuure, kono ko koɗo. Mayɗo on ko koɗo, o anndaaka. Anndaaka o ko julɗo ba, kaa naa julɗo. Jooni non fure on ƴette adde ka juulirde. Kono heɓaaki annduɗo inni oo ɗoo menen meɗen anndi o ko julɗo ni. Heɓaaki wiiɗo oo ɗoo meɗen anndi o naa julɗo. Honno watte? Si tawi ko e leydi tawata ko julɓe ɓuri ɗuuɗude, taw yo ndaare maandeeji julɗo si yi'ete e makko. Si yi'aama on batte sujuudu on ɗoo, anndaama o ko julɗo. Si yi'aama emo jogii toon wano e Alqur'aana, ka e nder ɗeri ko yowondiri e Alqur'aana ma hadis ma jogii Hisnul Muslim ma sifa ɗum, taw taw ko julɓe jogotoo ɗum kadi ɗum waɗee maande wonde oo ɗoo ko julɗo. Si tawi ɗum ɗum fof yi'aaka, si tawi ko ɓuri ɗuuɗude wonɓe ɗon ɓen, wano 80% ko julɓe, konte ko julɗo juule. Si tawi ko e leydi ka tawata julɓe ko seeɗaaɓe, ɗaɓɓaama maande lislaamu hay huunde yi'aaka, konte o naa o julɗo, ko yo surroye tun, juulataake. Ɗo ko plupart o ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum ɗon si tawi woni maandeeji yi'aaka few, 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 few. Torki Allah hoore sababu. Woɓɓe lanndii ɗo, suka meɗen wiyeteeɗo Alhuseyni Ba, wonɗo Dakar. Karamokoojo anndaaɗo ka réseaux sociaux ji, waajotooɗo moƴƴi. Woɓɓe no rentina e makko. Jooni no wi'i, tamo heɗoo kasetji makko ɗin, tamo waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko mi anndi e makko kon na, ha, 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 ha. Kono ɓen ko mi anndi e makko kon, mi anndiraa mo ooñagol ka finnde. Mi anndiraa mo ko boni. Ko mi anndi e makko kon. O ari e ɗee balɗe, ay o jooɗi ka jooɗiide ka men woni ɗon, darsu ka mi watta ɗon, o ari ɗon nde o, hari mo ari fii moƴƴingol passeport. Ko ɗum ɗo mi anndi e makko. Mi nanaali. Mi heewa heɗaade yewtere makko nden. Kono ɓe mi hoolii wowlanaali lan wonde himo jogii ellaaji ka yewtere. Bal miɗo anndi e yewtereeji makko, yimɓe naftorii yewtereeji makko, ɓe tawata feewaano, Alla waɗi ɓe feewi sabu yewtereeji makko ɗin. Ɗum non miɗo anndi ɗum. Miɗo anndi woɓɓe ɓe tawata ko Alla waɗi ɓe heɗii e yewtereeji makko ɗin, ɗum waɗi haa ɓe feewi. Ɓen ɗo miɗo anndi ɓe. Yimɓe goo rentinooɓe karamokooɓe ɓen no waɗi nooneeji. Woɓɓe, si ɓe anndi o karamokoojo ɗo, o woni nananaaɗo, tawi ɓe luutondiri e masala hoy seeɗa, ɓe wona e rentingo yimɓe, he, taw on tewto o karamokoojo, o ɗum anndike, maa e defte goo, ɓe inna taw on janngu nde deftere. An a muutaaki taho. A waawaali winndugol taw hay deftere nde ɗeri tati. Hay a waawa taw waɗde jumlaaji seeɗa e aarabu tawa faljere alaa, wona wi'ugol deftere, ɗo, fiqhu sunna tamo jannga ɗum. Nde tamo jannga ɗum. Akhi, an ko haa an woni hombo? Ndeɗa ñaawa goɗɗo yo taw hara feƴƴitike mo few. Ya senngo dow makko, annda si tawi mo jogii palje maa so jogaaki palje. Hay si ɓen no falji, kono na sifa meɗen e yiyata ɗe palje maɓɓe ɗen. Allah honden e sawabu. Goɗɗo goo lanndii ɗo. En haaldiino koy. Ko sonnaajo. O wono ka berɗe. No lurdeede ka qibla gabru naɓirte ka hirnaange. Ko heewi kon, ɓe ƴetta e fure on, ɓe naɓira, ɓe ɗigo debbo kadi ma. En accirani ɓe mawɓe tooli ko neeɓi jooni fotude nan. Acce mi jooni non numéro téléphone o noddo nani. E lanndal ɗo wano sonnaajo fure. Si fure sonnaajo no lelnede ka gabru. Poɗonite woɓɓe inna ko yo bakire ka fonngo funnaange. Woɓɓe inna ko bakire ka fonngo hirnaange. Woɓɓe goo innay si ko sonnaajo, ko yo bakire ka fonngo hirnaange. Ɗon haray si o ɓuuti o fetti ko yo hippo. Si ko gorko ko yo bakire ka fonngo funnaange. Si o ɓuuti ɗon, si o fetti ko yo ajjito. Ɗum ɗo fof dalil alaa e muɗum. Ɓen wowluɓe ɗum fof, mi tanƴinaaki ɓe hollay en ko ɗo hadis maa ko deftere kaarire ko ɗum wi'a. Ko haani kon ko yo wallile position ka tawata na yo hippo, na yo ajjito, haa tuma o lanni ñolde. Ko ɗum waɗi no haani asugol wano gaawol ni jippina seeɗa, dekaala ɓeru beccal ngal ɗo hara ni, hara ɗum ɗo iroto. Fayda waawaa si aaway. Hara wattaani, wattaani. Maa si tawii naa non, leydi waɗiree ga, waɗiree ga. Maa si ka o bakira o ɗo, si ko yeeso o bakira, leydi waɗee ɓaawo ga moƴƴi. Si ko ɓaawo o bakira, leydi waɗee yeeso makko moƴƴi, waɗee ɓamol, hara naa yo hippo, maa yo ajjito. Ko ɗum non woni ko ɗaɓɓaa kon ton. Kono wi'ugol jooni ɗa, si ko sonnaajo ko yo hippo ton, ɗum woni sutura makko, hombo reeni mo ton? E ɗum goɗɗo yahata to yurno annda si tawii mo wirti maa so wirtaaki. Wallahu almusta'an. Jooni haray acce jonne numéro o, fowtine mawɓe. Allah goota e ɗo de, 10 no ga. Naam. Goɗɗo wi, ko soro makko, haa ben makko, ɓe heɓi jawdi moƴƴa, kono e nder ngurndan maɓɓe ɗan, ɓe ittaali zakka jawdi maɓɓe ɗin. Haa ɓe maayi. Kanko ɓiɗɗo on, o anndii nde ben makko, haa soro makko ɓe alaa ko hawri. Est-ce que ko ɓe itteno kon zakka, himo waawi ittande ɓe ɓaawo maɓɓe? Lannda sakkitingal ngal ɗo, wo ko goɗɗo, ben makko e soro makko fof no joginoo jawdi. Kono ɓe ittataano zakka. Jooni non, o anndii wonde ɓe ittataano zakka. Taw si himo waawi ittande ɓe zakka, lonto ko ɓe ittaynoo kon. Hannde kadi ɗum ɗum waawataa lontaade. Kono non, yo ittu. O toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Ɗum wonay sadaka, no gasa ɗum ɗon Allah lontina ɗum ɗon zakka ko ɓe ittano. Kono ko kamɓe waɗɗino yo ɓe ittu, kamɓe fewndo ngurndan maɓɓe. Jooni non, so o waɗii ɗum ɗon, aray kanko ko tafaddula ko waɗi, ko sadaka o waɗi. No jorta Allah baraaji on sadaka ɗon, lontoyo ko ɓe ittano zakka kon, kono haray yoɓaali goy. Torike Allah yo Allah o arsuku en faamugol diina kan faamu selluɗo, arsuku en kadi gollitirgol, o danda en faggagol jawdi harmundi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haray téléphone o e wa ƴettugol 628. 70 03 03. Hein? Ok. On waɗi 628 70 03 03. Ƴetto are ba on kadi 666, 6 ji tati, 666 95, aɗon carte ji nayi, 44 44. Bimbi noon mi ƴetta téléphone haa e 10 heures. Ɗum ñande wo ñande, haa e 10 heures mi ƴetta téléphone. Ɓaawo futuro, ñande wo miɗo jogii dars. Ɓaawo futuro haa 21h30, mi ƴetta téléphone, feere na jogii dars. Hakkunde ɗo ko on tantu haa kon tigi ɗumannoyi o. Jazakumullah khair. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. En torike Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɓe maakani en ɗo, yo Allah lanɗo waɗu en nani jam. Yo Allah lanɗo waɗu en nani jam. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe baabiraaɓe men seeniiɓe sembini en ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe duuɓi ɗin e kellal ngal. Torike Zul Jalali wal Ikram, Badi'u samawati sab'i wa Badi'ul aradina sab'i. Yo Allah ɓeydan ɓe baabiraaɓe men kellal ngal. Yo Allah lanɗo ɗuɗɗina en sifa ɓe. E seedotooɓe sembini en, enen e geɗalɓe maɓɓe, e taaniraaɓe maɓɓe, ɓe sembina en fii o diina Islam. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lanɗo ɓeydan ɓe baabiraaɓe men kellal. Yo Allah lanɗo waɗu barke e zuriyaaji maɓɓe, waɗa barke e meɗen, waɗa barke e zuriyaaji maɓɓe ɗin. Ɓe torike Allah subhanahu wa ta'ala, o diina Islam, yo Allah lanɗo tabiti e nder leydi Lagine, tabitinana en e nder leydi Daabola ɗo. E karamokooɓe men seeniiɓe ɗo, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lanɗo wattu seenaaji maɓɓe ɗin ko meɗen ɗo kaarun kaarun, hara ko ñande woo hiɗen sutiiɓe ko meɗen ɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, so ɓe yaltii ɗo, bismillah, Allah ɓe naaten Conakry, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, hammuuji maɓɓe suuɗiiɗi e feeñuɗi. Allah woni duncoowo hammu, yo Allah lanɗo duncu hammuuji maɓɓe ɗin. Haray ko mi wattata ɗon, enen sukaaɓe ɓen, eɗen torondiri fii Allah, ɓay ko en sukaaɓe wonɓe ɗaɓɓude ganndal, eɗen sifude binndi taw, haray eɗen torondiri sabi Allah, reenoɗen, reenen hunnduko men kon e karamokooɓe ɓen. Reenen hunnduko men kon e karamokooɓe ɓen. Si en waawaali teddinde ɓe, en waawaali okkorde ɓe, reenen hunnduko men kon e karamokooɓe ɓen. Haray ko watti e ɗum, janngo kadi, wani, hiɗen mari karamokooɓe ɗo, Docteur Aboubacar Diallo. Min Sahilil Hajj. Docteur Aboubacar Diallo, Côte d'Ivoire, haray ɓe ko men ɗo janngo, inchallah. Haray ko teddungal fof, sini, watti suññinni alaa sonda, Docteur Aboubacar Diallo, lansara watti, lansara sali kofe, ko Pascal la yoro kofe, rond-point na. Lansara sali kofe, Docteur Aboubacar Diallo, ka bɔ Côte d'Ivoire, a ye an fɛ yan ni Ala sɔnna. An ye Ala deli la, an na karamɔgɔba ɲini, Ala ma si baraka la, Ala ma si sabati la. Ka la wasa kɛ an ye duniya kɔnɔ yan, ka la wasa kɛ an ye kiyama, Ala k'o kɛra. Bara mansa banna deli mansa seti, an na mɔgɔba min bɔra a la bolo kɔnɔ. Ka sɛnɛ an fɛ yan, an fan ka don. Ala y'a jɔ ka ɲini si baraka ka kɛnɛya ma ka fɔ Ala k'o kɛra. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kiram wa sallim tasliman kathira. Wa akhiru da'wati alhamdulillahi rabbil alamin. O ara jama wacce hakke seeɗa. Ene wonde wonduno ka waynondiral, docteur no wonde sukaaɓe ɗo. Haray no woodi lanndiniiɓe, no humpa e innde maɓɓe ɗen, goɗɗo on no ɓe humpiki ɗon ko geɗaljo maɓɓe. Haray ɓe présenté ɓe ɗo. Si ɗum no feƴƴi, en jonna Alhaji Ibrahima Silla micro, ɓe duwa jama waynondire, ɓe duwano hoɓɓe ɓen kadi waynondire. Ɓe ma ɗan docteur tigi ma wonnama goɗɗo on no ga ko Abou Bari. Arriba o. Numéro mo arriba o. Abou Bari. Numéro mo arriba o. On. Hafidahullah. Ɓe ma ko ɓe nane bali, ɓe ɓe kufunun haa ko ɗo, ɓe ma ɓe Oustaz Mahmoud Bari. Mahfouz. Mahfouz, Oustaz Mahfouz Bari. Ba. Oustaz Mahfouz Ba. Ko ɓe leeri ma. Ba. Aray ɓe wonde journaliste maɓɓe on ɗo, on ɗon no wiyee Issa, Issa Ba. Eyi, no yaafoto hay ɗo ɓe filmude ɗo. O anndi haray ɓe humondiri e oo ɗo radio meɗen wonɗo Belgique, ɗo laawol kisal. Haray darsuuji docteur ɗin fof sina taw hara ɓe nawnu, maa ɗi mawɓe maɓɓe nawnu, haray ɓe waawi tun faamodiri e maɓɓe, ɓe jonna heɓude ngal ko direct, ka on ɗon tawi réseau no woodi. Hara on siifa darti maɓɓe ɗi fof ñande fof ñande. Tawi réseau no woodi, si waɗi direct, hara ɓe waawi ƴettude numéro maɓɓe on, jogoɗon. So noddoyi ɓe, ɓe holla on ko honno rewoton haa waawon henndaade darti ɗi, hara on ndaaray ɗi, si ɓe fiirude ko naati ɗon, joɗɗon ndaara kadi ko mooɗon ɗo. Assalamu aleykum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko musidɗo mooɗon wi'etee Issa Jokko Ba. Ko wonande la numéro téléphone on, on ƴettay 628 22 43 21. E ɗum ɗon feƴƴi directeur représentant Laawol Kisal wonɗo Lagine ɗo, on nani Mamadou Julde Diallo. Numéro makko on kanko kadi ko 628 08 87 07. Haray ko watti ɗon, si on noddii men e ɗii numéroji ɗiɗi, en yewtay, wallindiren haa tableau ɗin, wano karamoko men e maakiri naane ɗoo ni. Defte cewɗe e defte ɗe ɓe fiinata yoga e muɗum, ɓe waawi hendinde on tigi à distance. So on tigi woni wo, mo mari si wonɗo, si ko Amérique, si ko Europe, si ko Asie to o woniri, so jonnii mo numéroji amen ɗin, mo waawi noddude men, men yewta e nder ɗum ɗon, men waawa jonnude mo defte ɗe o fiinotoo ton, ma audioji ɗi o jentotoo ton, ma defte wonuɗe e audioji ɗi o gollidira. Ɗum ɗon haray ko teddungal e ma on. Barakallahu fiikum wa jazakallahu khairan. Ahsanallahu ilaykum. Oustaz Issa, e numéro mo ari ɓaawo. Même ko ɗo yanaani, 22 43 22. 22 43 21. Allah woni fottinoowo, yo Allah fottin julɓe ɓen e hoore ko nafata en. En torike Allah, yo Allah ɓeyda en fof sabuuji moƴƴi, yo dandu en sabuuji bonɗi. Yo Allah hisin en hannde e janngo. O ɓeydi en wallude balle nafooje, o ɓeyda en faabaade faabu nafoowo. Allah ɓeyda en ɓuttu e ɓantal, o ɓeydana en yaajeende e neweende. En torike Allah hokka ɓen selike e jam, Allah newnan ɓe ruttagol ngol kadi e jam, ɓe tawa ɓe jam mo ɓe accunoo. Yo Allah ɓoynu ɓe golle ɗen haa ɓooya juuta. Onon kadi gaafaranɗo, yo Allah tabintin en hoore diina l'Islam. Allah tabintin en hoore diina l'Islam. En torike Allah, yo Allah waɗu en nani jam, yo Allah waɗu en nani jam. Ko Allah waawi kanko jom, yo Allah hokki mo faabo, faabo nafoowo. Bakki ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barka, barka, barka Alhaji am, barka buy. E yande enen sukaaɓe fof, junngo ɗe wallinde yande haade. Wallinde haade kaka du'a hoɗude ɗon. Yande sabi Allah. Minen jeeyi oɗo ka. Yande enen sukaaɓe ɗo gooto yaw, gooto accita. Ko Ahmad Sekou Touré. Yande sabi Allah. Jetti o tuma. Wallinde men yande sabi Allah. Ahmad. Alaa no ɓiɗɗiraaɗo ko. Ay, Allah wala ko. Ani ko jooni noon mi anndi to mi ndaari on haa nana almami e masjid Dubai, e centre Dubai ka. Voilà. So mi yima nder ka mon ɗon mi ɓurata juulde. Voilà. Min kam miiji kam miiji goto mi anndi on. Inchallah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.